foɓe ceedi men wona majnun o wona kahin o wona sha'ir o wona penowo ɗum fof ɓe ceedeyi ɓe mbi ko wona fof ɓe mbi ko nelaɗo ɗe gueɗe fof waɗani andi ɗe ɗiɗo kaccora ceedima goo kane keɗe tan ɓe mbimo fama huwa holko joni ko nelaɗo woni gaalo wi ma huwa illa sahirun ƴeewe tan no say boni o wi ko bile ko dabatoɗo on neɗɗi daba oɗon gandi ono fof toro nana sawdimo noon e pour fuɗo daba tan nandi onon gandi ono fof hay baylo on andi daba o wi daba ƴeewe nelaɗo so ari serdata hakkude neɗɗo e debbo mum e cukalel mum e maccuɓe mum fa huwa sahirun wama yaqulu ko haalata ko e kañ ko fof ko sihir tan ɓe mbaɗi tan fartajan naadita tan ɓe beltiɓe fof ɓe gandi kam waaji yahino haalino yettoyo kono subhanahu wa taala jaɓani joni noon omo haalda e allah keɗe joni noon de walid waddi ni mouhammad hunde nde ɓeydi tii ko ɓattino fof ɓeydi tii ko wemno fof sakti ɓuray sen ruttiti woɗɗoti diina ɓe goɗɗoti daawa ɓe goɗɗoti moƴƴere haa ɓe ɓuri ɗum woɗɗude joni noon ko taki ɗum ko walidu jibini khalid ibnul walid joni noon ƴeewe tan khalid ibnul walid wiyete ko sayfullahi lmasrur silama allah mbaɗa ko boowal pour allah bam ɗum ko nde ɗo ɓoccode allah wi ɗaccude min oɗo min kalda allah wi darni ya mouhammadou ɗacce kam woman halaktu wattakni wahidan kañum tan nde tagalni ɗum nde reedoyaymo ala mbaalu ala mbeewa ala nagge ala ɓiɗ ala dara mbertanmi ɗum dokkumi ɗum arsigue dokkumi ɗum daraja o yetti hande oɗo neema ƴeewe tan ko ƴeewe tan wo jaltu law mbaɗanmi ɗum maalan jawdi mam duudan kewdi ndiɗo ko ndematedi ɗum ɗo ko gueece omo ɓira ɗum ɗo ko commerce mbaɗanmi ɗum ha heewi wo banina e ɓiɓɓe worɓe shuhudan wurduɓe musagataɓe sappo yontaɓe jaase mabɓe ko khalid ibnul walid so umminomo fi batu ɓurays ko sagataɓe sappo waaɓe foode ba duusi en waaɓe hono wiyete goɗɗo no wiyete duuballete ko ɗin gay cawdi ɗum o soɓoye batu omo suusi wiide ɗum kadi omo suusi ɗum joob hay goto suusani joofade walid ibnul walid allah wi mbertumi ha ɗaaki moƴƴinmi ha moƴƴi fewnumi ha feewi tottumi ha yoni dokkumi ha timmi teddinmi ha yooni joɗɗimi ɗum e yeeso bandumen hay goto suusama wo mahattu law tamiɗan mbertanmi ɗum ha ɗaaki summa refta yanma o ɗamani ka an asida yomi ɓeydu kalla o heɓata hande ko ɗo fottata min garati diplomate min taƴi on gandi tan kuppude diplomate allah wi min kuppi han innahumna oɗo maccuɗo allah kano laatima li ayatina e ayeje amen min gaddi ɗe tout anidan ko caliɗo no ɓe rumti allah wi o sa urhibuhu mami forsumo suudan mi ngabbinamo ɗo rewetake sigi neɗɗo wiyama yo ƴeewirɗo mi nanrimol allah yo ƴeewirɗo ma ƴeen allah wi farce ko ɗo no rewata mami ƴeŋŋirɗo ɗo meeɗa ƴeŋrede ɗo ala iskale ala asaser ala ɓoggol ala seel ala dara force sa urhibu mami force mo weli mettimo suuda no ngabboɗa ala ngabbirgal allah wi mami rewnumo ɗo innahuna kan fakkara ngel miiji aɗi ni an neɗɗo sino miiji on jogori wadde ko boni waɗata ko monde hoore wo gaddara o ñirɗini yeeso o hamimo ɗum ken o miiji o ñirɗi o gaddara o woni wadde omo miijo ko boɗi omo ko holko foti haalde qur'ana e mouhammad fa ɓutila allah wi o huɗa ay oɗo ɓutila wona o wara o ko du'i aleyhi o huɗa kayfa gaddara no hoddiriri ni e no miijiri ni e no emmiri ni summa ɓutila o huɗa kayfa gaddara no hoddiriri ni no haaliri ni summa nadara o ƴeewtino qur'an o jangirano e haqqille makko summa abasa o yirɓani wa basara o ɓalwini yeeso
summa adbara o rumti gonga wastakbara o mawnakini ya muhammad faqalo dara yeeso quraysh no wi in hada qur'ana muhammadu wonani illa so wona sirun ko daba yusar mona battinay bibbe adam ya tan ko biya walidu ya tan teddungal tottul walidungal ko dum jabato kam badan ni dum ko dum haandi in hada ko nelaɗo addi ko ɗum wonani illa so wona qawlul basar ko yimɓe kaali ɗum wonani min allah ko qawlul bachar haali ɗum ko hangaɓe haali ɗum ko ɗayɓe haali ɗum ko fuyɓe sa usli mamin nannumo biyetengol sagar allah wi mamin nannumo biyetengol sagar heɗen mooli allah e sagar ko jaygol a jayli allah sagar ko jaygol allah ɓurgol bone bon allah wi mamin nannumo biyetengol sagar ko ɗum jaygol e sifaji hengol keɗe allah wi ya muhammadu wama adraka ko andintuma ma sagar an muhammad haɗa miijo e calculde e hoorema haɗa andi ko sagar woni saka ganda doole mum mi sifanama ɗum seeɗa la tabqa woppata tew wala tadara woppata ƴiyal on woni sagar ngol ko ɗum woni mecce maggol naatoɓe sagar sika a weelingol ngol ɓorta tewgol ngol noññe ƴee ngol timpama jaɗaya to tewo wonta ƴeeɗe wonta dontoɗa e ngol kadi ngol ɓora tewo ngol joɗɗina ga ngol heela ƴeeɗe ngol beddo to o wi ko ngol mbaɗanmi Walid ibn al-Mughira e ko nande mum fof lawaha ngol ganduɗa ko ngol ñoorta ono gandi ñortude hongol ɓorta lil bachar wonande tewɓi adama ɓandu ɓi adama no terɗe ɗe darori ni ñoorta ɗum ha gasa watta ñoorta wattana alayha ina gardingol tisatotara sappo e jeenayo oɗo say biyeteɗo Abou Diali wi nelaɗa mbiɗa koɓe sappo e jeenayo sappo e joyoɓe ko min goto ɗiɗo ɓe ɓuuray fen fo ɗeɗɗa yadan Abou Diali bandi woni say o wi sappo e jeenayo sappo e joyoɓe karate kan min ceppinde to min ñoro karate min lasa o min fetta o min durɓita o min nasta o min hela hoore o mi tappa ɓe leydi mi tongaɓe ɓe tiriɗiɓe kendiɓe ɓuuray sen tawaɓe ɗon ɗeɓɓe tawi cikkuɗa ko tisata asara kalkata min a jaakde joom moƴƴi ha ngara ɗum tagi e fedde yahudi en kadi arnoɓe ɓe ina namno sa nelaɗo Muhammad renoɓe jahannama ɓe qala Allah wa rasulu alam jibril arini ɗum koɓe sappo e jeenayo allah wi wama jalna min mbaɗani ashaba nar renoɓe jaygol ɓe illa malaikatan gande koye ko malaikaji ndenata ngol enen mooli am wama jalna min mbaɗani iddatahum limore maɓɓe nde min mbaɗi nde illa so wona fitna ko jarabuya lilladina wonande ɓe kafaru yedduɓe allah ɓe so nani nde ɗo limore mbiyata ɗum kay bolle puuy an kay ndeke allah kay ndeke ala ko waɗi to liyastayqina ha yanane alladina ne ɓen utul kitaba ay arnoɓe namnade Muhammadu seto groupe yahudi en nelanoɓe ɓe yoɓe jaaɓe namno yo ɗum nelaɗo haɓe ɓeydo yananede ahlul kitabi hono yahude nasara haɓe janane ko sappo e jeenayi ko ɗum windi tawrata ɗum windi linjila ɗum windi zabura ɗum windi fof ko qur'ana dendagal renoɓe jaygol ɓe koɓe sappo e jeenayo subhanahu wa taala wi ndeɗo limore wa yasdadina ɓeydo alladina ne ɓen amanu jaɓɗa allah imanan wala yartabu sikkittako alladina ne ɓen utul kitab dendagal jannguɓe tawrata janggi linjila cikkittako jannguɓe qur'ana cikkittako ndeɗo limore ya muhammad waliyaqulu alladina fi qulubihim marad ha wiye ɓe ko ɓen ɓe ganduɗa ɓerkoñ mumen ñaw sikkitare gonɗinde muhammad gonɗinde qur'an yani wol kafirun ɓenne ɓe mbiya maga arada llahu bi hada masalan holko allah muuye ndeɗo limore maga arada bi hada al adadul qalil al mustagribu l istigrab al misl ina hawɗi kawnogol ngol anda ɗo ngol foti kadalik
hono no Allah weddori adiiɓe ɓe ladde ni yudillullahu Allah majjinta man yasau mo haaji wa yahdi o fewna man yasau mo haaji eyi siko majjere nde arti majjuɓe ɓe ne cali fewde woto neɗɗo sikkude kay majjini fewɓe ɓene kay wota manta cikka kay fewni koye men ala ko ɗum dokkal Allah subhanahu wa taala wi wama yalamu anda junuud rabbik soldateɓe Allah ɓe hay goto andaɓe illa huwa ko ali daw ke soldateɓe ay ɓowɗi ko soldateɓe Allah jeeya ñuuñiɓe hen jeeya mettili ko hen jeeya duuɓi ko hen jeeya ñaaki ko hen jeeya ƴeew kadi hakkille ma yaha haɗa jooɗo ɗo a lekki tan haɗa ŋaabla haɗa horti tan ki taƴake yana dow ma maya ko soldat Allah woni ɗo ayi hayrena yanama giyamina warma ndiyamina halkuma ɓirɗamina nawtuma ta anda laccirino haɗa wasa finde aɗo ayi fof ko junudu samawati wal ard wama yalamu junuda rabbika illa hu soldateɓe makko hay goto anda ɗo ɓe fof sona kañum kay andino soldateɓe mum foti oɗon nanana moƴ kalla julɓe ala la sabila lakum ila inkariha yeddude mo noon mbawa omo wonda wal qamar mi wondoli lewram raneru ndu walleyl mi wondiri jemmam ɓaleejo ida adbara sobo rumtima hoɓa yaade niɓɓere makko wo sobh mi wondiri subakam daneejo ida sara sobo leeri innahana jaygol ngol kalanannomi mon naane innahana sagar la ihdal kubari koye mawɗi he jeeya nadiran ɗum ɗo ko jeertinde lil bachar wonande ɓiɓɓe adama yo mbatta haqqille gande koye sagar jeeya koye jayli mawɗi he yani o feññinani jeertinanteɓe ɓe liman sha minkum jiɗɗo e mon an yataqaddamada yawtata ƴeewoya googo aw walla yata akhara rutto wasa ƴeewoyde googo fote mum woman safal yumin woman safal yakfur saydi jaɓa saydi jo saydi jaɓa saydi porta juuɗe Allah wi min kam mi gayni mi waɗi aljanna pari mi waɗi aljayge pari gasi woman safal yumin woman safal yakfur inna atadna lil kafirin enen mooli subhanahu wa taala wi yani e nder oɗo aya tedduɗo e ngol ɗo jaygol ngol o jogori wadde Walid ibnu Mughira ngol jeeya ko jayli mawɗi he jayli ɗi ganduɗa bone mumen alaɗo foti ɗum ɗon ko jeertinde ɓiɓɓe adama yo mbattu haqqillaji ɓe mbawa dadade ɓe mbawa renade ɓe mbawa wadde ko moƴƴi ɓe mbawa ujjude to moƴƴi subhanahu wa taala wi kullu nafsin bima kasabat rahina fittadu ko jukunde baɗe mum golle mum oɗo gandi jukunde kala jiɗɗo yarde attaye ala kaalis walla jiɗɗo hirtade ala mbuu so yahi joom bigi kon koɓe mbaddata wodat ko totti totte ɗum woni jukunde Allah wi wonkiyel ma ngel ko hengel taylete baɗe ma hengel woni jukunde mum hengel woni tayle mum hono mbiye toon tayle tikilde tukulde hono mbiye toon ɗum tigilde mbiye toon tugunde de tiginde mbiye toon ɗum eyyi subhanahu wa taala wi kullu nafsin kala fittadu bima kasabat ko ndu waɗi ko rahina ko ɗum woni jukunde mayru ko ndu faggati ko kafiratan kanat aw muminatan asiyatan aw ta'iya siko tawi ko ndu salidu Allah walla ko ndu jamdu Allah walla ko ndu wondu Allah walla ko ndu ɗoftindu Allah yani ko ɗum woni jukunde mayru illa sawana ashabal yamin tafaddal
illa ashabal yamin. Ashabal yamin kayen ɓe mbaɗi ko moƴƴi ko ɓe jugnuno ko ɓe taylati ɗum illa ashabal yamin. ashabal yamini fi jannatin hoɓe nder aljanna subhanahu wa taala yatasaluna hoɓe namno anil mujrimin ga bandiji ɗi saye mbiyaɓe ma salakakum fi sagat holko nanni mon sagat ɓe jaabi konguɗi tati haɗi goni nayyi gadanol ngol ɓe mbi qaalu lam naku min laatanoki min almusallina e juuloɓe mbo juulata ko sagar feeɗa eɗen muuli allah walam naku nudimul miskin min meeɗa ñammin miskin min meeɗa ƴuɓat moƴƴere to banggal jawdi amen minen tan ñamata wa kunna nahuud min jumpa nadde ndewra bujutik mal khayidina jumpoɓe manam bonnoɓe ɓe bonniroɓe golle e bonniroɓe haala e bonniroɓe juuɗe e bonniroɓe yaade e bonniroɓe tawede bonnannoɓe diine ɓe ina mbiya allah e kaari en sonde wonano allah e kaari ɓen ɗuuni jumpoɓe ɓe ay saabu sa wi allah e nder dewal allah min awwal ila akhirihi tagore makko natata hen bimana kunna la nubali bil khawdi fi l batil imma man yahudu fi imam zeydi wi nakudu ma al khaidin fi amri muhammadin fanaqulu kadibun sahirun majnunun min qur'ana ka fi ay qur'ana dal min kala ɗum ko hanani muhammadun salawatullahi wa salamu alayhi min kala ɗum ko hanani gueɗel battugel ngel nayi wa kunna nukadibu yawmiddin min mbino ko yawmal qiyamati arata hatta atana al yaqin tana yawmal qiyamati wi salamu aleykum tana yawmal qiyamati yettimi min allah wi ɓe fama tanfa'u nafataɓe shafa'atu shafi'ina tefore nde fadande nde so nde woodi ɓeɗo jeetake en so nde wodani noon ɓe kalaka ya muhammad fama lahum holko heɓi ɓiɓɓe adama ani tadkirati ga ƴewde ko qur'ana addi ko waccarade qur'ana fewirde qur'ana rewirde allah qur'ana muuridinoɓe ɗurni holko tagi ƴeewa tan so wiyama allah wi wiyeke eyyi allah wi kay kono kaarino de ko wi ko kayne kaari ko kayne ko udditaɗo de holko uddita kaaƴi allah ina haala mouhammadou na haala haɗa ƴeewa neɗɗo maɗa sawdine hen haɗa bonna neɗɗo ma yaani ay so añde neɗɗo sa añi neɗɗo mbiyata kaɗa fonno ɗum allah walla lolna ɗum mouhammadou sa sallam sabu subhanahu wa taala wonɗo nelaɗo wima inna ahsana al hadisi kitabullah kala kene yewte haala kalate ko qur'ana ɓuuri moƴƴude haalde fa inna hayra al had peewal fof ngal ɓi adama ɓuuri fewde hadi mouhammadin ɓuuri moƴƴude joni noon so goɗɗo sa ƴetti peewal goɗɗo kaari nde ko peewal kaari on kay ne yiye talata so wuƴe ni kaari ne yaa makka rewani laana avion nden de tampo ndaw ko yawata addude gadde ndiyam jaaruɗo makka yarani avion yarani baton jolani oto ndaw ko majjata jabal abi ɓuɓays kole on ɓe sifi toon senta sabu yettoto kene maayi yettotako arta kene maayi ene heeyiɗino ɓomɗino tampi waɗete ko ɗanade hay ɗawa fotata subhanahu wa taala wi ka annahum ma mbiya mushrikina dendagal yedduɓe allah no poti e yedduɓe mouhammadou no poti e dendagal yedduɓe qur'ana no poti yedduɓe allah no poti no yedduɓe allah gila ñande yeddede fuɗ e yedduɓe qur'ana ñande qur'ana fuɗ e yeddoɓe ɓe ganduɗa moƴƴere nde sallllahu alayhi wa sallam wone dow mum ka annahum ma mbiyaɓe ya muhammad laaware nde ɓe laawi gongo nde noɓe laawari peewal ni e noɓe laawari qur'ana ni e noɓe laawari sunna muhammadu ni e noɓe laawari dendagal ko annabaɓe sahabaɓe gadduno ka annum ma mbiyaɓe humurum ko bamɗe hono gandi bamɗi allah wi humurum ko bamɗi mustanfaratun laawiɗi farrat hoɗi dago min kasratina mbarodi hoɓe dogo
gonga no babbi jogirta fowni hoɓe dogo gonga no bey jogirta boyni hoɗi dogo gonga no gooleje jogirta mbuutori ko mbiyata min mbiyata katamago ɗo mbiya ɗum mbuutori hoɓe dogira gonga no naye baale be geloɗen yimɓe no dogirta mbarodi ni farrat min kaswara hoɓe dogo gonga hono no mbarodi hono no bamɗi dogirta mbarodi ni balko woni yuriduni yiɗi kullu imri'in kala neɗɗo minomo maɓɓe ya muhammad an yuutade tottate suufan kayitaji mum yani munassarata yani kayitaji bertaji yo janggo yita hen gonga mum ay yimkoye nani hen haye nder ahlu sunna en jeta goten tino ƴuufi ina sikka koye gonga woni ay hay ahlu sunna en jeta ko neɗɗo en ɗesa mantade mi waɗi ɗum mi fewni ɗum mi yahi ɗum mi tawa te haqqillani sahabaɓe hamalu rayata dawa min biladi jibal leyɗele kaaƴe ɓaleje kurum sahra jarda ɓe nadde ɗum o ladde ha ashhadu an la ilaha illallah wiya amérique mo ganduɗa kay woni ahir hirnage ha wiya noon hettede wiyete japon ha ɗum haala caggal tilal hin ha ɗum nawa ha caggal tilal siin tawi sahabaɓe padatino hen tan ko yo wiye la ilaha illallah muhammadan rasulullah ƴeewa noon saliɓe gonga siko tawi goto mumen fof wi jaɓata gonga ko mbela totte deftere janga qur'ana amamaka ayyuhal mu'min qur'an nani yeesama balko woni yuridu ne yiɗi kullum rin goto mabɓe kala ne yiɗi an yuutande addante suufan kayitaji walla deftere munassara kalla ka zajrun lahum nden tewoton gañade e ko mbaɗɗon ko yidde mon yon gaddane ɗum nde ndenteɗe ɗum balko woni la yakhafuna al akhirah ɓiɓɓe adama mbaswul allah mbaswulde lahara kalla ala wonano mbiɗon ni laysa lahu kama yaqulu lmushrikuna fi hada al qur'an innahu no ɗeɗo deftere wiyetede qur'ana nde hende fo min awwalil akhiri nde wiyete ko tazkira konde siftinore allah konde andinore allah konde janginore ma aduna ma nde woppani lahara ma nde woppantama aduna ma innaha tazkira nde holluma fof hay hunde ko majjata siko tawi ko qur'ana woni deftere ma majjata aduna a wemata lahara innaha tazkira faman sa jiɗɗo kala zakarahu ma qur'ana hollu ɗum ɗo rewata ma qur'ana famnu ɗum ma qur'ana jangin ɗum ma qur'ana andin ɗum ma qur'ana yiinu ɗum ko yiyana ma andin ɗum ko andana wama yadkuruna kadi hay goto wawa yitude gonga illa so wona an yasha allah nde allah haaji woma yani hay goto wawa yitude gonga a yittuda gonga gonɗo qur'ana a wawa waccarademo a wawa liggarademo so wonade subhanahu wa taala haaji huwa no allah ahlu kanko haani attaqwa hulede huwa damirun ilallah huwa no allah ahlu kay haani tarifuna hadal kalima kay yomtidi kay haani kay jojjidi kay foti attaqwa hulede wa ahal ko kanko jogii bawɗe kattande kanko ay oɗo ahlu e o ga wona gotum o ko kanko haani hulede o to ko kanko waawi kay jogii almagfiratu yaafuya mo wona allah la ko jogii wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallam bismillahi rrahmani rrahim قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يؤوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا subhanahu wa ta'ala e nde simore hande mbatten haqqillaji no feewi nde ɗo simore nde ganduɗa
no poɗɗen andirde cimooje baɗaaɗe e deftere nde kala heen simoore ene innire ille e nder ille he sika tawi a ƴeewi a teskiima ina irta ma miijo ina waɗɗinama miijo ko tagat ma andude nde ɗo simoore nde natna hunde ɗum nde ɗo simoore sabu sa yehi dow ama taw toon allah ne inniri simoore al an'am ƴeewa ko holko woni al an'am wonda allah inniri wonen cimooje al hasharat ko nande nam e ko nande nahal e ko nande ankabut ɗum ɗo fof ko cimooje nane deftere allah nde ina waɗi heen kadi cimooje inniraade ko ɓuri ɗum newaade ko wayna an nuur ina waɗi heen cimooje inniraade annabaade ko wayna yusuf ko wayna yunus ko wayna huud ina waɗi heen cimooje inniraade jikkuuje ko wayna tawba ina wayna cimooje inniraade ko nande koode ko wayna alchams ko nande wal qamar ko nande wal najm ina waɗi heen cimooje ɗe inniraaka awqat ko nande alleyl ko nande alfajir ko nande adduha ina waɗi heen cimooje inniraade ko oogirɗe ko nande alhadid ina waɗi heen cimooje inniraade nokkuuje ko wayna albalad ina waɗi heen cimooje inniraade ko fuɗata ko nande attin wa kullu dalika mimma nara lidalik si en mbatti haqqillaaji ɗo no feewi no allah innirta ɗeɗo cimaaji ɗeɗo geɗe en ngari haɗa gonɗen hannde ɗo ngaren hannde tawen ndeɗo simoore nde inniraaka bi alamin la narahu wa huwa alamul jin ndeɗo simoore inniraaka aduna nde en ngannda ko aduna jinneeji wa huwa alamun lam yurafu fi l islam illa min tariqi l wahyi ko aduna mo ngannduɗaa hay gooto waawama faamde so wona paamirɗa oɗo aduna ko ndewa yaata wahaya wa laysa lil aqli dalilun alay haqqille wawa irtu yicita naata yalta miijo micco ha wawa andude to alamul jinni woni holɗo guese mumen ngoni hoɗo nayi mumen ordata hoɗo ɓe ndemrata hoɗo kuɓeji mumen hoɗo jeere mumen woni hoɗo laamu mumen hono lamɗo mumen wiyete haqqille wawa ɗum miilade ha yannana hen ɗum noon wonti oɗo aduna mo jiɗɗen haalde hande aduna alamul jinni ko adunaji cuuɗiɗi men ko ɗum sohla cohlinɗo hannde annduɓe wittoɓe ha waɗi hannde annduɓe to leyɗele woɗeɓe tubakoɓe hoɓe jangga aduna malaykaji hoɓe jangga aduna jinneji hoɓe jangga aduna pittali hoɓe naata gueɗe kewɗe hoɓe jiilo ha hoɓe gokkane wiide ga hoɓe mbawi ƴeewo hoɓe gokkane ƴeewoyde yani hono mayɓe ɓe hoɗo to pittali ɗi goni ho gueɗe goɗɗe mbaɗe noon wama asma hada ɗum noon ko hunde nde ngannduɗa sika tawi ɓi adama watti haqqille ma fof faam e ndeɗo simoore hannde so allah jaɓi ngandon allah subhanahu wa taala no yiɗiri rewede ni no yiɗiri andede ni no foti andede ni ndeke noon wona enen tan wonɓe alamul insi enen tan nganndi ɗum homo jogii tagore wiyetede alamul jinni nden homo yiɗi huncande men homo yiɗi famnude men homo yiɗi andinde men yani ngannde koye alama goɗɗo no woodi no wiye alamul jinni e nder defte garde ko nande biyeteɗo gooto e annduɗo diine huncoɓe no jiilo enen jiita gueɗe enen jiilanomen beele ma wonko ɓeyduɗen anndude e famde e oɗo aduna walla wooda ko koccuɗen heen e nder qur'ana tan hoore mum seedi allah wi en sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim allah wi en hada wala ya'lamuna annahu misdaqu dinil islam subhanahu wa ta'ala e nder tawami yiɗa junnude moon jinmi ɗum layude kode garmita cimon aya to kono pour haqqillaji men ɗi mbawa hufde ɗi mbawa heɓɓitade gueɗe ɗe ganda ha mbawen ɗe nande ha mbawen ɗe famde yo won hettuɓe ɗo oɗo banggue daiman jangguino heedete ko yeeso kono sa sawnima jangguino yiyata ɓoyi tan yejitete yeeso ɗo jangguinoɓe ko yeeso kedata eyyi ɗo son keediɗo ɓeɗe hijjito mbeɗa moon yiya yani ɓuurata wadde fayida subhanahu wa taala wi e ndeɗo simore no jinmi nanirende ndi ballodiren mbaɗen allah yo Allah hokku men tawfiq hokka men haqqillaji bawɗi nande simore nde ñagade allah wiide moon no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyanno daiman kaye joomum omo namno ɗum allah qalu la ilma lana illa ma allamtana innaka antal